bandiraɓe tiyankoɓe télévision international inna wiya hono jobbo tv calminali teddumo adama e faade moɗon gaari kadi tintine bandiraɓe ko yowiti e hono kabaruji lanɗo e nder yontere tawa koye jobbo tv international kettaɗoy windere nde kala sawtol ko Abdoulaye Sarr kabari puɗorto ko wiyete hono leydi Sénégal koye nder ɗum noon Alhaji Macky Sall hoore ñiɗa leydi Sénégal holliti omo jogori wadde ko wiyete hono sumgoji ɗum noon sumgoji noon ko wiyete hono mairie ɗum ɗon waɗani ndeɗon hitande joni wadde ko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi woni 2022 e caggal ɗo noon holliti kadi caggal nde o jonni hono commission politique o ɗo woni ko wiyete hono goomu dawrugol ngol holliti maɓe jaaɓe joni to e nder ɗo noon daɗɗino batu mabɓe ha golle ɗe e ƴeewa tigui rigui no poti siforade no poti wade gam wadde peeje foof hay mbatta ɗum e nder hitande arore nde kalen ɗo joni nde ni henna caggal ɗo noon ene wayno ko yowiti e hono Alhaji Macky Sall kanko hoore makko kadi o joodima e wonande hono dendagal terɗe jeeyata hono Benno Bokk Yakar e wasnodirde miijoji e ƴewde kadi ko holno gueɗe ɗe poti waylirede walla holno gueɗe ɗe poti riwtirede ɗen kadi gonde kalen ɗo joni ɗo wiyete hono élection municipal élection mairie jo laaɓi jori wonde koye nder hitande arore nde koye nder noon ha joni de ko wiyete hono fedde hesere wiyande FRN fitti ko front de résistance nationale wayno kamɓene kadi koɓe lundiɓe kala ko wiyete hono gueɗe Alhaji Macky Sall ɓe mbaɗi batu mabɓe gon batu mabɓe ɗaɓɓi gon ɗon batu ko ñande talata ɓenno ɗo ɓe kaali hen noon toɓɓe limtinde ma en jubbo e toɓɓe ɗe ɗen toɓɓe ɗen jeeyani wi ko addi ko foof Alhaji Macky Sall hoore ñinɗa leydi ndi ko yat feere yaltina yimɓeɓe ko yaawi e ko yaaciɓe non yimɓe noon ko yimɓe ɓe ganduɗa jaggaɓe te ala ko jeeyi sababu jagga sowona sahande ala wononde hono Ousmane Sonko nde wiya en jaggene walla nde wiya yo noytoyde nden ɗo noon yimɓe hewɓe keeɓi hen jaggaɓe mbi ɗum ɗo foof alay saago ɓeɗo jalta ko yaawi e ko yaaci caggal ɗon kadi ko hollitama ko yowiti ha joni wonande wona yimɓe ɓe ganduɗa bomnoɓe yimɓeɓe walla gañnoɓe yimɓeɓe walla warnoɓe yimɓeɓe e noon yo ndewne lawol manam yo mbaɗ feere ñaawe e wonande kadi wona wiyeteɓe nervi en yimɓe nattanoɓe hen jogui kaɓirɗe bonɗe ene piya walla ene mbara walla ene gaña ene wayno ɓenne foof ɓe kolliti ene jeeya toɓɓe ɗeɓe mbi ɗeɓe kaalen Macky Sall alay saago ɗen noon toɓɓe korme hano hannirta ni en caggal ɗon kadi ɓe kolliti mayɓe ɓe kuuroji men yo mbaɗ feere goto foof heeɓa haqqe muɗum ko wiyete toon e diya goto men foof heeɓa haqqe mumen taw koto banggue koppareje ɗe e caggal ɗon kadi ko wiyete hono Karim Meïssa Wade kañum e Khalifa Sall ɓen ɗonne kadi goto men foof ne heeɓi foti heɓde haqqe muɗum ha timma caggal ɗon kadi to banggue sumgoji kallen ndi mbi ko alay saago wiyete hono sumgoji joytiɗo banggue mairie alay saago waɗe nde ɗo hitande gonɗen ko yewti hono sarɗiyankagal ngal sumgoji sarɗiyankagal ngal alay saago waɗa nde hitande arore nde wonno hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e ɗiɗi ko yewti hono élection présidentielle ko yewti ha joni hono sumgoji hoore leydi yankagal e mayno majjori waɗde yo waɗe e yewte hono hitande arore nde ɗum woni min jafoɗo wona hitande arore hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi ɗum woni toon 2024 caggal ɗo noon won koɓe kalno hen wonande ko wiyete hono yimɓe wona yaltinaɓe men ko en Assane Diouf en ɓe ɗon keeɓi hen yaltinede ko wayno Clédor Sène en won hen kadi keeɓi yaltinede woɗɓe oɗo saaha tinno ganden tan wone mabɓe fuɗɗiɓe yaltude kaso ha joni bandiraɓe tedduɓe ɗenkoɓe yettiyankoɓe ketton ko wiyete hono jobbo tv sawtol ko Abdoulaye Sarr on nani on paami ko kalden ko yeti hono kabaruji meɗen kala garani e nder ndeɗon yontere e nder ɗo noon ko hollitama nanama famama tigui rigui kala ko wiyete hono ɗeɗo en gueɗe mbaɗa ƴewte no fewi ni en ko ɗan noon ko sen gumminen mbaɗa jura jen ha toon to banggue Fouta ɗon kadi teskama ko yewti e wonno sukaɓe nawɓe toon ko wiyete hono kalisaji bonɗi ɗi moƴƴani ɗereji ɗi moƴƴani mbiyeteɗi hono faux billet ɗino faux billet ji noon ɓe jilli koye nder hono falde Podor ha tengti lawol Djoum e Dodel nder ɗo noon ɓe mbaɗi koye motoji eɓe jogui koye toon kalisaji ha tengti waɗande ujunnaje ɗiɗi ɗe ɗon 10 000 francs wonde ɓe gaari e nokku biyeteɗo walla wuuro biyeteɗo Dodel ɗon noon ɓe gaari gonande hono jeeya goto walla juulanke goto ɓe jetti ɓe mbiɓe cooda on ɗon ɗon jerti kalis o caggal ɗon heɓtini andi oɗo kalis wona kalis moƴƴo ko kalis o wona kalis moƴƴo ko moƴƴani ko faux billet caggal ɗo ɗon wayno ko ɗon ɓe duttiti ɓe kayliti eɓene nder Podor he walla nder diwan Podor o caggal ɗo ɗon e rango werlama gono e rango ɗon faare dendagal yimɓe wonɓe lumuji ɗi yo mbattu haqqillaji no fewi ɓeɗo en sukaɓe en batti wadde ko yewti hono faux billet ji
sen gummino holto paɗen ko wiyete hono jambareɓe sen mbi jambareɓe noon ko saaha nde wolde mawde wonno go wolde golfe mbiɗen wonnata ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e goho e nder ɗum ɗo noon keɗon hakke capanɗe jeenayyi toto soleteji kañumen canki men ene boomare walla e nder accident koye nder ɗum ɗo noon heddinoɓe walla dadnoɓe ɓen ɗon guila nden ha oɗon saaha nan tappa juuɗe siwru jiyani mbuɗu conaki tanka e nder ɗum ɗo noon ɓe mbaɗi kamɓene hono seppo mabɓe gon seppoɗoɓe gaari ko to ene RTS télévision international ko ɗon ɓe jooɗi kamɓe ɓesguji maɓɓe fof ɓe mbi kamɓe de ɓe koɓe namdiɓe kala ko wi toon kalisaji mabɓe gueɗe won hakki joni duuɓi capantati ɓe jiyani mbuɗu ɓe cognaki tan ko kamɓe yanoɓe e felloyde ko wiyete hono wolde nde walla mbiyen hono guerre golfe o e ɗum ɗon ɗon hawruno ko guilay hono temps Abdou Diouf laamu muɗum ɓenni ala ko yiya laamu Abdoulaye Wade ɓenni ala ko yiya oɗo saaha wona koto banggue laamu Macky Sall ɗum ɗo wonande yimɓe wonɓe Dakar ɓe wonɓe to banggue Ziguinchor walla e wonɗo diwan ɓen kadi mbaɗi batu men ko to ene hono Ziguinchor kamɓe e ɓesguji men kala gam hollide ko wiyete hono mette mumen ɗen mette noon ko guila nden ha oɗo saaha kamɓe ɓe jiyani mbuɗu ɓe coynaki tan kadi noon alay saago ɓe mbaɗe feere ɓe jooɓe kalisaji mabɓe walla haqqeji mabɓe heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jobbo TV holto kuccuɗen holto faaɗen oɗo saaha ene wayno ko heewi walla toɓɓe kewɗe kalama nden ko toɓɓe kalan noon ko wiyete hono leydi ndi ɗon leydi noon ko wiyede hono banggue ɓe ganduɗa ko université Cheikh Anta Diop o Dakar ene wayno kamɓene hanki erago manggo waɗama taw erago manggo noon ko waɗanta on laamu goto haaguillaji mabɓe no fewi no fof nde wonno ɓe gonno koye guiri garaji koye sippiroji ɓe gonno koye waddude hono gaari ɓe gara jassa jettimi kamɓe wonande wona pelle étudiant ji walla janggo Abdoulaye Diaby ha tirde Cheikh Anta Diop mo Dakaru nde ɓe mbaddino noon mbaddi gaari ɓe gara o waɗi gañiɓe cikkam ɗon ene wayno ko police ɓiɗi hakkude mabɓe ala ko jeeyi sababu ɗum so wona luure mawɗe gonnoɗe walla luure ɓooyɗe keddinoɗe kala ko yeyte hono hakkude mabɓe ni hen noon tinen ganden tan ɗum no waɗi ko to e nayyi hono université Cheikh Anta Diop mo Dakaru bandiraɓe tedduɓe gummoɗen ɗon jalten leydi ndi ha laaɓa holto kucciɗen jeen ha toon no banggue Maroc ɗon ko wiyete hono sugga debbo goto Sénégal laji wiyeten hono Fatou Kine Ndiaye no wayno kankone wonno ko ñande nogas e lewru février e nder nogas e lewru février ɓennu nduta koye ndeɗon hitande koye nde ɗon ko wiyete hono suga wonɗon suga wiyete ko Masuka Mbengue to timmo drogue mbaɗe nanni e nder bagage makko drogue e caggal mo noon nde ari ha e nder nokku on ɗon hono Maroc nde o yi nde bagage o larwande tawa hen ko wiyete hono dorogo kanko hono oɗo en suka debbo wiyete hono Fatou Kine Ndiaye ka taw kadi ko janggo walla men ko étudiante e nder ɗon noon hollitama kadi alamo waɗi ɗum so wona hono Masuka Mbengue caggal mum noon nde losko ngo waɗa walla enquête o waɗa to en hono banggue Agadir o ɓe namdi wona hono consul leydi Sénégal wonɓe toon leydi Maroc ɓen noon kadi kolliti mbi ene laaɓi ene woodi tigui ene wayno oɗo en suka drogue o tawa e makko nder ɗum noon wayno kamɓe foof ɓe jaggama gam beele ɓe mbawa ñawoyde to nayyi hono banggue Casablanca o ciften bandiraɓe ten ene wayno kamɓene walla oɗo en suka debbo kañum janggata walla janggatno ko institut Rabat to nayyi hono leydi Maroc heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jobbo TV bandiraɓe tedduɓe hen wayno sen gumima toon to kucciɗe holto paaɗen en jaara ha to en nayyi hono banggue caggal leydi noon ko wonande ha joni hono gueɗe Adji Sarr gueɗe muɗum guila nden ha ɗon sa waɗi battinande kewɗe battinande noon ko wonande ko yowiti e hono fedde wiyetede hono CODAS ndeɗon fedde noon ala ko jeeyi sababu muɗum so wona darnade ko wiyete hono Adji Sarr ɓe mbi ko ndeɗon fedde wiyata collectif pour la défense des droits de Adji Sarr lay mi daro darnde gam darnade kala ko wiyete haqqeji tawi haqqeji ko haqqeji hono Adji Sarr beele ne heeɓa haqqe muɗum ha timma hakkude muɗum e Ousmane Sonko ciften bandiraɓe ten ne wayno kanko hono Adji Sarr caggal nde tumno alam yalam no woodi alam yalam wodan ɗon ene furɗi no fewi koye awonde fotan mbi alay saago Ousmane Sonko totam haqqe makko ha timma wona nde ɗo ne fedde nde ala nde darani ɗum so wona hono fedde wiyande ɗanniyankoɓe yani hono CODAS tawa nde woni ko to e caggal leydi so ɗon ɓenni bandiraɓe tedduwol to kuccude holto paɗen jaaɗa ha toon leydi Congo ɗon kadi ko wiyete hono élection présidentielle e wonani ɗon sumgoji hoore leydi yankagal e wayno mbaɗi Denis Sassou Nguesso e nder temedere kala o dañi kadi wona hakke toɓɓe jeetati piccal capanɗe joyyi e jeeɗiɗi e nder ɗo noon hollitama guila nden ha oɗo saaha hikka waɗima duuɓi capantati e jeeɗiɗi ha yaade nangue ko woni hono laamu kanko Denis Sassou Nguesso cifteno bandiraɓe tan ene wayno oɗo
sahaa capantati e jeeɗiɗi ma ɗum jokku hakke duuɓi joyyi wona yahede duuɓi walla wona yaha tigui rigui hono duuɓi 49 so tawi on wonni gurdam ko nden tigui ma o wone nder laamu kono noon wonande banggue lundiɓe ɗum opposition ɓe noon mbi ko ngala hen hande ngala hen janggo nde no gueɗe ne kewi mokkuña no fewi ni henna noon tinen ganden pamen oɗo sayno wayno luure mawɗe ene mbaɗi toon bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe Allah jarama on jarama wayi ko ɗiɗo kabaruji garen ɗo henna e Jobbo TV bandiraɓe tedduɓe dendagal ɓiɓɓe leydi mbawi wonde ha e wonande ɓe gona ɓiɓɓe leydi kala ko wiyete hono beltotoɗo ko wiyete hono gueɗe diine l'islam en wayno oɗo télévision international noddi ko diine l'islam nde goto foof no foti addude hen ballal muɗum kono goto foof kadi ne waɗi en foti wadde hen abode no hannirta ni henna saago Allah saago moɗon sawto wonno ko Abdoulaye Sarr kabaruji garano e ndeɗon yontere yen ñalla jaam yen mbaala jaam yen kiire jaam